Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine gande kese on calminama e kuuɓal yo jaam Allah kisal mana dendagal wondi mono gonirɗon foof. En calmini dendagal wonɓe diine gande kese hay goten goppani. En calmini dente meɗen dente WhatsApp e to mbawɗen heɗoyede foof e tigui rigui en calmini ardiɓe goomu juɓɓudi. En calmini hoodere pinal ba gardiɗo goomu juɓɓudi e ceerno Adama Ba kalfinaɗo ko fate dendagal weeyo diine gande kese. Baɗɗanomen golle baɗɗe fayida e hoodere final ba kadi gardiɗo goomu juɓɓudi kadi staff uji mum baɗɗi fayida e kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo raddannoɓe dendagal moƴƴereji science technologie gueɗe kese ko fate ngal ɗo dental baɗangal barke diine gande kese ngam e yimɓe fof mbawa heɓde hen e hakkeji muɗumen e bismima yimɓe fay goten goppani yo e chronique meɗen hannde yahata koko fate aduna gueɗe kewɗe aduna woni titre yewtere nde ko diine gande kese Afriknaabe Njangen Ngabboden Jamaanu mbo Jankaani ala Koŋgol yo ɗum woni aduna ngo hannde holli rum sanne no feewi yo e tigi en calmini dendagal mbiɗen dente men dente WhatsApp fo e goten goppani en calmini dental aynaɓe dañude dow potal e gardugol ba Adama Dowrel e wallidiɓe muɗum on Alhaji Moussa Yero Moussa Dia e Dialal Leñol Ba e ceerno Abdoul Aziz Njim e Diallo Abou Samba Diel ceerno Djibi Samba Diallo wono fof calminani dendagal wonɓe goomu juɓɓudi toon e tigui rigui on beltanama no fewi en calmini dental meɗen e dental Jama Alwali e Bour Cakalle en calmini e dental meɗen goomu miijoji yo en calmini kadi e dental meɗen e diine gande kese e dente meɗen wittu diine ma ɗiɗi en calmini dental meɗen e wittu diine ma tati en calmini dente meɗen dente WhatsApp foof hay gotal en goppani yo en calmini kadi dendagal wonɓe e ɗeɗo dente foof hay ngal en mbawa hen limtude en gandi audio ɗiɗen jaaha toon e ɗum noon wadde gaccon hakke tan e puɗɗoɗen yewtere nde woni mbiɗen wonde Njangen mo Jankaani ala Koŋgol e mo Jankaani ala haaloɓe mo Jankaani ala tinowo e ko waɗa foof no wawi yawtude yo e ni woni e ma en battidoroy kadi e technologie ji e gande kese gonɗe e ngoɗo aduna hannde mo gandanɗa hoore ma ɗeɗo gande mbaɗi leyɗele kewɗe ha ɓe ñiiɓi takke muɗumen nder aduna he ha jaltini cegeneji mumen ha kulama hay goto suusa ɗumen nemde ko jiiɗi ko hande ne mbawi wadde aduna he adam suuɗateno wiyeteno tan wonde kaari en ne jogui sembe kaari en ne poori kaari en ne mbawi ɗum ɗo kono wonti hande batti wadde imposé e forsude yimɓeɓe yo gandu wonde ɓe mbawi ɗum eɓe jogui ɗum ɗo yo e ni woni mbiɗen Njangen ganden wonde aduna ngo kay mbaylandi woni e mouvement ngo woni aduna ngo ñande fof no ɓeydo ɓamtade yarude yeeso e aduna ngo fadani hay goto e kala cikkuɗo aduna ngo fadi ɗum walla no fadi ɗum walla no sikki ma goɗɗo tinan ɗum caɗele muɗum yo andu kay perdition woni kay majjere woni aduna ngo fadani hay goto ko gande ɗeɗo goɗɗe hande e koɗe baɗeɗe am fayi aduna ngo fof koɗe jottotoɗo aduna ngo fof yimɓe fof ko keɓata e majje ɗum noon mbaɗo ko janggude anda wonde so janganide e wonde janggo kañum wonata jeeɓoyo e wona jeeɓowo ɗeɗo gande e kadi wona jelotoɗo ñagotoɗo dokkateɗo kadi e neɗɗo renma nde weela fadi wol yolbina junggo e woppa goɗɗo yanayma bonnanma ɗum woni jiiɗen hande aduna he ko kala neɗɗo mo jiiɗa leydi ne jogui leydi ali en leydi ganduɗa hooremani waddata e maslaha e gam ballodira e ndenago beele woɓɓe ne kula ɗumen e kala mo jiiɗa womo mooli caggal muɗum yo ɗum beele jomumen mbawa jogade sembe e mbawa hulede mbawa hersede e ɗum noon e hoko nafata ɗum ko jangde sa yiɗini ɓe moolo caggal maɗa a janggat sa janggi gabboɗa gueɗe aduna ɗe technologie e gueɗe science aduna pewneteɗe hande jiyotoɗe nemo kutorɗe aduna ɗe e jangga ɗumen e neɗɗo tawi ka julɗo a wiyaka hota janggu diine ma andu jomiraɗo ganda relation hakkude e deftere jomiraɗo nde ko relation hakkude maɗa e joomma nde wona deftere fewnoɓe oto walla avion walla téléphone wala deftere fewnoɓe produit chimique walla e deftere fewnorema vaccin e ko vaccinoriɗa e wona deftere nde gandanɗa hoorema e nde gollirta kala dendagal kutorde aduna yo nden ko relation hakkude maɗa e joomma woni defte Allah woni diine ɗe ɗum ko relation hakkude neɗɗo innama ade neɗɗo fof no foti ɗum janggude anda ɗum ɗon beele ne wawa jogade yurmede so diineji ɗi godano yurmede watta tan he aduna hen woniri hande ni sa yimɓeɓe ne nanga ina kuuli e wadde
won certaine gueɗe kono gandi diineji ne goodi e ina ɗamini gurdam no woodi caggal mayde kala mo ɗaminaki gurdam no woodi caggal mayde ala ko ronki wadde bonande yo ɗum no waɗi diineji ne moƴƴi e neɗɗo yo janggu e kono noon hoto sikku wonde kanji ɗiɗo diineji tan sa jangui tan mi he a darima aɗa wiya wonde Allah wi o ɓolo ina wawma addande e ko mbaɗirɗa défense hoore maɗa yo andu ko mbirta Allah wi ha yetti o to woɗɗi ko science et technologie oɗo kesso ko o nawata dande ma nde Allah wi o to woɗɗi e pewna hen defteji kamil ha keewa dokka hen kadoji ñamla hen jeeya hen e joɗɗa internet gona mufti mawɗo aɗa jangguina deftere jomiraɗo ndeta to ɗo to joɗi aɗa jangguina gonɗo Saoudi aɗa jangguina gonɗo Turquie e Iran aɗa jangguina gonɗo gandanɗa ma Sénégal e Mauritanie e Gambie aɗa jangguina kala jomum to wawi wonde aduna he taw aɗa joɗiri gotel ɗum ɗo ko science o waɗi ɗum ɗon so tawi ɗum ala no gonta tan e duɗal maɗa joɗɗa ɗum noon wadde e sernaɓe e diine l'islam ɓe kadi ne mbiye yo tinno kadi mbajo population yo yimɓe janggu kadi soɓe mbaɗi école aji mabɓe yoɓe jangguina hen gande aduna taw wona tan e jangguin tan o ɓurano o ɓolo soɓe jangguini ɓurano o ɓolo tan yimɓe ma mbiye moy so ɓooyi hankkadine jangdeji nattat no wano adanni wattata hankkadine ɗemgal gotal ngal jangguɗa ngal ngal ɗo no foti wawde firtandema e dendagal ɗemɗe aduna e ɗum noon firti ko jomum yo janggu ɗemɗe aduna ɗe yo janggu ɗemɗe aduna ɗe jangga kutorɗe aduna ɗe beele ne wawa nafde hoore muɗum e so tawi mawɗo golli e wuuri gurdam mum ha dañi sukaɓe muɗum ha heewi waɗi ko waɗanno koto waɗa sacrifié gurdam sukaɓeɓe kañum yo woppuɗumen jangga yo jangguin ɗumen en jii gueɗe kewɗe hande ne mbaɗe e aduna he foof e ko fate dendagal ɗeɗo gueɗe golleteɗe bonandeji ɓurɗum wawde gollede ko yimɓe ɓe janggani wonɓe laddeji yimɓe ɓe ngala konngol ɓe ngala jottinowo konngol neɗɗo goto e yimɓe jomen konngol yimɓe so warama ko firtare aduna wonata ko musiba wonata e Amérique walla France walla e leydi gondi ne wawi bombordude leydi no worno walla diwan no worno sababu neɗɗo men goto baraɗo hande sa yimɓe ne mbaɗa e oɗo sahel ni mayre ujunnaji temedde hay goto haalata firti ko yimɓe janggani goni tan ke ladde so wiyama mayini so vidéo ɗi jiyama namdete ko holnde waɗi e holnde waɗi e mata ɗum ko joomi walla koko ɓooyi ay yimɓe mati wadde intéressé e ƴewde ga ɗum ko innama aden mbaraɗo o innama aden leptaɗo o innama aden loraɗo ala ɓe ƴewat tan wonde ko holnde ɗum ɗon waɗi yo e kadi eɗen ñaago kadi dendagal kadi e kala bawɗo wadde dénoncé e bandiyagal to wawi ummorade foof yo wadde dénoncé woni wonde républicain yidde leydi mum jeeyede e leydi muɗum ko sa yi neɗɗo no bonna leydi ndi tawi ko nder woni e tawi ko boolo ummorto kala to wawi ummorade mbaɗamo dénoncé kaala ɗum kollira ɗum wonde a bonɗo jogori wadde ɗum ɗo e bonande nden soɗama tan bonande hewata yo kala to jiiɗa bandi say gujjo e gandanɗa hoorema garowo no moolo jiɗɗo warde terroriste waɗ ɗum dénoncé e kala say bonnowo e mo fotani bonnude mo fotani jogade kaɓirgal waɗ ɗum dénoncé foti laamu no foti ɗum tinde laamu no foti ɗum nangu laamu woni leydi Pulaar wi laamu bonɗo ɓuuri miskineɓe dunnuyaɓe on ndi miskineɓe so dunnuyama no wayata gande hande sahel o miskineɓe koko durnuya ɗeɗo leyɗele sahel hande musiba batteɗe fof miskineɓe mum koko durnuya firti ko goto fof no wawi jogade arme muɗum goto fof no wadde ko weeli ɗum goto fof nana arme nana circule partout arme ji nana circule partout gandanɗa hoorema ko jaranno million ngaji watti jarde ca ujunnaji seeɗa keeɓa ɗum ɗon e sa joguima fetele junggo ma cikkata ko neɗɗo foof an ɓuuri hewde sembe aɗa waɗa sentir wonde puissance aɗa tina e ɓanduma sembe ko gandanɗa hoorema invincible hay goto wawa maɗa haydara ɗum ko jogade fetel ɗum noon e Thomas Sankara ko wino kono woodi o wi militaire e gonɗo e pouvoir mbo ala formation politique ko criminel tan joom sembe yo ɗum woni ko jiiɗen ko criminel joom sembe woni militaire mbo janggani e politique ina jooɗe jappere fewnani laamu muɗum e firti ko on ɗon ko criminel en puissance yo en mbiyani noon leyɗele militaire laami e criminel uji de jiɗɗen wiide tan konngol Thomas Sankara ngol holliri ko neɗɗo fof bawɗo wonde so joguima sembe e joguima arme so tawi o ala nafo tawi o ala yurmede o ala gandal wawde wadde ɗum utilisé ko moƴƴi tan waɗata koko boni yo ɗum noon wadde e pewnen ballen laamuji meɗen no jooɗori ballen laamuji meɗen no laamori e mbaɗen dénoncé bonande e hay goto to moftu say to moftu gujjo kala hen tinda waɗa feere laamu tina ɗum woni lawol yo ko laamu woni leydi e hande watte sahel ko e ɓeɗo warateɓe laamu meeɗa yaade wuuro waroye neɗɗo laamu meeɗa yaade wuuro leptoye neɗɗo walla toñoye neɗɗo ko hande ɗum watti wadde ko watti wadde noon koken ganda no watti arde meɗen hol ɗum ɗon e conflit ji mbaɗannode e leyɗele goɗɗe e leyɗele ko wayno leyɗele arabeɓe e conflit ji muɗumen taw wona diine ko haareji taniraɓe muɗumen min jeeyi ngel ɗo beydel min jeeyi nduɗo woyi ndiɗo leydi ko leydi min ɓuurma remdude an ummiɗa ko Yemen ala an ummiɗa ko Misra e an origine ma ko ɓalejo ala an kay ko Chine ummiɗa ko ɗin ɗon haareji ɓe ƴetti ɓe mooli caggal diine l'islam ɓe gadde leyɗele meɗen ɓe nuli yimɓe men hangaɓe men wonite hangaɓe Allah ɓe andi Allah jogui yimɓe hangaɓe woni gandanɗa hono ɓeɗo haɓateɓe mbiyana kaɓani Allah nagga neɗɗo kirsa ɗum mbiya ko Allah kirsani e Allah yiiɗa hay goto hirsani hay goto yo donc mbara neɗɗo taƴa ɗemgal mbima wonde ko Allah yamiri wonde e yooɓe e mbaɗni Allah yamirani hay goto ɓen mbiyata ko hangaɓe Allah ɓe ɓen ɗon wona e diine l'islam kaɓate ɓen ɗon ummorito koye leyɗele arabeɓe ne punti ɗumen e haareji muɗumen hakkude muɗumen ko ɗum woni koɓe gadde leyɗele meɗen yo donc nafataɓe e nafata hay goto e so tawi ɓe keeɓi laamuji ɗi ha paari holko arata heɓtadi ɓen ɗon gara keɓta laamuji ɓen so gari kadi tuuba koɓe gara caggal ɓe keɓta laamuji toujours keddoɗen e caɗele e laddeji fof ɓe bonni ɓe batti janale
partout akambe ɓeɗa maayi ubbe yimɓe woɓɓe na mbaare ganda ko to ummina ubbe hay goto anda laddiji fof gonti janale ne bonna leyɗele meɗen ɗum noon jiɗɗen wiide ko janggen janginen yimɓeɓe sa joɗima wuro tan aɗa jangga tan jangde wotere mbiɗa wonde aduna ala ko woni ko bolle puyɗe aɗa tindine ɗum ɗon sa yi ha ɓooya tawi wonde ko funtinde ko aduna wonko woni aduna ngo ɗo fof hunde fof ko ɗo kewata ko ɗo natta aljanna ɗo natta jeyge woni ɗo natta aljanna ko ɗo mbawɗa gollude golliji moƴƴi maɗa liggoɗa e mbaɗa ko jomiraɗo yamirma ko yeñje sa liggima a yeñat yeña ɓeyda aduna ngo hewde ɓeyda gandanɗa hoore ma famille maɗa gurna ɗum ñammina ɗumen jarna ɗumen ɗum ko liggi waɗata ɗum ɗon kono sa yama duniya ko bolle puyɗe ñande mbaɗɗa découverte ñande jiituɗa aduna wona bolle puyɗe fof ñande hen ko ari foof nawartuma so tawi ko joom fettalaji ne gaari mbima bonnuyen a bonnuyat so tawi kadi ko hefreɓe gaari nokku kadi mbima wonde diine maɗe ko fenade so ɓooyi tan a jaɓat e gandanɗa hoore ma naata e muɗumen e o donc firti ko yimɓeɓe yo janggu ganda wonde e kala to wawi neɗɗo mo janggani ala fof ko wawi hebde e moƴƴereji e ngoɗo aduna e ha wawa dañde nemade ha wawa dañde yettade won niveau yo neɗɗo yo janggu jomiraɗo haɗani hay goto liggade jomiraɗo haɗani hay goto janggude kala famminoɓe mboto janggu yo mbanni duniya ko bolle puyɗe ɓe andu ɓen ɗon mbiɗo fewnude galleji sa tawi ƴeewi kañum e nanguirani duniya ko bolle puyɗe sabu tawa kono jogui galleji autoji rewɓe e sukaɓe ha heewi kala ko nemnata neɗɗo aduna he ko nande aljanna kanko ɗum jogui ɗo an ono funtuma no wima wonde aduna ko haydara aduna ko bolle puyɗe aduna meeɗa wonde bolle puyɗe e yo aduna ko liggi a liggoto gurna liggoɗa gandanɗa koma ndewa jomiraɗo poɗɗa ɗum rewnude ni mbasa toñde mbasa wujjude mbasa jinde mbasa fende mbasa rufde ƴiƴam mbasa tajde enɗam joɓa ñamale maɗa ko ɗum woni wonde neɗɗiyanke e relation hakkude maɗa e jomiraɗo feewa hay goto nawarta e bonandema hay goto kadi nawartama e bonande mum moƴƴere maɗa nawarta e goto bonandema kadi e moƴƴere goɗɗo kadi e bonande mum nawartama yo goto foof ko responsable hoore muɗum e ɗum noon tigui rigui bandiraɓe woni mbiɗen en jii ko kewe aduna ngo ko ɗiɗo conflit e bonɗi hande baɗoji e aduna he holko waɗi ɗum ko puissance e numérique sen mbi puissance numérique noon armement e armement gonɗo hande aduna he won leyɗele keeɓi arme ha heewi ne jogui ina kollira wonde hande ala ko kuuli ala ko donki wadde hay goto kadi ala ko wawi men kadi ɓe ndendi kamɓe ɓe kawri ɓe goni gotum e yo ƴeewen enen julɓe hay leydi gotiri hande so wona Iran ala joguiɗo kono hulde hande sa yi hande Amérique ne mbaɗa filto molto seraji Gaza en seraji Yemen en minen bombordoya uttinaɓe Yemen en ɗum ɗo foof gorgol amen jubbel wiyano yalla yurmo ɗum meɗoɗo marayka man rabbu kamo jeyma eyo man rabbu kamo jeyma ɗum ɗo foof Iran ɓe jiiloto kono koɓe ronkuɓe hebde Iran par ce que ɓe gandi Iran ɓe donki andude holko Iran woni dow muɗum beele Iran kam ne jogui bombe nucléaire walla ala bombe nucléaire beele Iran ne jogui missilaji bawɗi bonnude ñalawma goto intérêt mabɓe o foof beele Iran ne wawi dukkude Israël e ñalawma goto walla wawa beele soɓe kaaɓe Iran aduna ngo natta hen Turki natata hen julɓeɓe naata hen julɓe keeda banggue ɓoye judde fof koɓe folateɓe saabu ma wad ruttiɓe maɓe mbaɗa négocié par ce que kamɓe fof ɓe jaadani e bonandeji Amérique e Angleterre en e France en mbaɗata ɗi e ɓeɗo goni gardi aduna ngo e bonandeji Chine yadani hen Russie yadani hen e dendagal e leyɗele goɗɗe e puissance goɗɗe émergent en ɗe ko wayno Turquie en Brésil en fof jadani e ɗeɗo bonande donc firti ko so yii ɓeɗo Amérique ji hande ne mbaɗa ndeɗo bonande ɗe mbatta e aduna he ɓe gandi hoko eɓe jogui bomboji nucléaire ɓe gurti e Ukraine ɓe gurti ɗum e Russie haare nde haɓama boni ɓe gaddi matériel mabɓe fof sembe mabɓe fof Russie duppi ha laaɓi batoje mabɓe avion ngaji mabɓe char de combat ji mabɓe dendagal missilaji mabɓe kala koɓe joguino e moƴƴereji Russie duppi ha laaɓi te Russie ha joni waɗani utilisé arsenal nucléaire hay gotel waɗani utilisé hay tawa kamɓe ala fof koɓe gaddani kala dendagal koɓe joguino e sembe mabɓe budget ji mabɓe fof ɓe gaddi ɓe donki Russie duppi fof ewa ɓe gandi hen joni ɓe gandi wonde oɗo conflit ala to gasata so wona ɓe bonna jawɗele mabɓe Russie koko fooli ni woni ɓe paati joni Gaza woni hakkude Gaza e Philistine woni hakkude Israël e Philistine ndeɗo bonande nde Hamas waɗi ɗon e population Israël en gam waroyde ɗumen e ujunere fawde hande Hamas ina yaara e fodde wonde ujunnaje 24 he ujunnaje 24 neɗɗo mayde won ni mayɓe hay keeɓi en cuwa ko yitete taw won mayɓe taw warat ɗumen ko jibaji luuɓoji ɗi ɓeɗo galleji nana jana e muɗumen ɓeɗo non karɓito no maaya ɓeɗo no mbarto yo donc firti ko ndeɗo bonande son jino woodi hande aduna ngay goto suusa haaldo ko waɗi noon e Israël ko puissance nucléaire e Égypte no anndi ko bandumen gone wareede enen fof ɗen nganndi cafaro ɓernde muɗum no wayi nganndanɗaa hoore ma yaawde heewde e haɓeede tawino hannde Israël wona puissance nucléaire tawanno Égypte yana e muɗum walla e Turquie yana e muɗum walla leydi gondi yana e muɗum yimɓe fof no nganndi ɗum ɗon ɓen ndewe arabeɓe ɓe mbara gotel to goto maɓɓe tolni fof ƴeesto hoore fof ɓe nanga ɗum ɓe mbara holko wambiɓe ko États-Unis e France e dendagal leyɗele e Europe wone leyɗele Europe wona fof noon e ko wayno Angleterre en naafigueji ɗi ɓurɗo wonde naafigueji e Europe ɓe yo ni woni mbiɗen puissance e armement nucléaire ina addi ha leyɗele kewɗe kula hande so tawino julɓe wonano jogui Iran hande gam
eɓe kulli nemde fannoɓe momti leyɗele hannde arabe ɓe fof ha laaɓi ɓe kulli tan ko Iran eɓe cuusa ɗum nemda e ɗeɗo balɗe fof huti woni Yemen naɓe ɓeɗo laamiɓe toon ɓe ina bomborda batoje dewoje e mer rouge ɗe e faade golfe eɗen e on diwan ni woni kamɓe ɓeɗo tubakoɓe joni mbaɗi coalition arde hadde utinaɓe ɓe hadde batoje ɗe rewde ɗon haɗi wadde coalition ɓe kada Israël yande Philistine bonnude ɗum e halkude yimɓe wonɓe toon ɓe miskineɓe rewɓe sukaɓe ay ɓe mbaɗani no wanno ko arabe ɓe mbarate eɓe jaadi e ko wargoji muɗumen wanno ko julɓe mbarate eɓe jaadi e wargoji muɗuɓe yo ewo julɓe ɓene kadi kañum fof potani e banggue respectude loi aduna yo eɗen gandi arabeɓe kamɓene eɓe jogui probléme kala ndeɓe jolbinana sembe koko boni ɓe mbaɗata kala kadi ndeɓe piya kadi ɓe gulla ɓe goya aduna ngo foof ganduɗa hoorema ɓe piyama ɓe toñama koɓe julɓe natiɗo yaltiɗo taw kamɓe puɗɗata hen won probléme uji kewɗi saabu leyɗele ɗe ko conflit ji gonɗi e leyɗele julɓe fof kamɓe gaddi ɗumen ala fo to leydi julɓe hande bandi conflit bandi haare bandi guerre tawi wona juuɗe maɓɓe goni hen yo juuɗe maɓɓe goni hen kala to bonandeji waɗi juuɗe maɓɓe nan hen kala neɗɗo mawɗo terroriste mawɗo jilteɗo mawɗo bandi mawɗo bonnowo mawɗo ke maɓɓe jeeya koto maɓɓe ummi donc kamɓene hakkiji ni yaɓata leyɗele maɓɓe to yo donc firti ko dendagal e ɗiɗo boneji ɗiɓe mbaɗata foof kadi ne garta e maɓɓe kamɓene ewo donc jiɗɗen witt tan ko puissance nucléaire mbo États-Unis jogui o e puissance nucléaire mbo ɓeɗon jogui Israël jogui o e ko ɗum woni sa yi ɓe mbaɗa ko mbaɗata ko e France en eɓe mbaɗa hande ko mbaɗata ko Angleterre en ko ɗum ɗon tan woni ɗon sinno tawino ɓe garano ɗum ɓe cuusa e kono arabeɓe kadi sinno tawino gandino ɓe ngalano ɗum kadi e nemaɓe kono noon ayi nana ballaɓe nana continue walludeɓe ko waɗi noon conflit gandanɗa hoorema e diineji e laabi ɗi gona gotum en jii leyɗele arabeɓe hewɓe balli États-Unis wadde coalition wadde facilité coalition e baɗaɗo ɗeɗo balɗe o pour habde rebelle outil en bombordoɓe batoje dewoje ɗon paye diwan mer rouge en taccitoɗe to banggue Europe ɗe e arabeɓe hewɓe ne ballaɓe hen ko balliriɓe e ɓen ɗon jiida e Iran naɓe ɓe e confession ɓe to ko chié en ɓega kañumen ko wona chié en yo donc firti ko woni ɗon joni haare nde tubakoɓe ne kaɓa e julɓe ne mbara banggueji fof julɓe kono kadi julɓe kadi hakkude muɗumen kadi laabi ɗi joni e gona gooti e laabi diine ɗi gona gooti koɓe kamɓe koɓe julɓe kono laabi ɗi gona gooti ne jarni ɓe hen ɓe won hen jaaha moluyo caggal tubakoɓeɓe mbawa wallude tubakoɓeɓe warde julɓe woɓɓe ko wayno Arabie Saoudite en Bahrain en ko wayno leyɗele goɗɗe kewɗe nder leyɗele arabe ɗe ede kamɓe fof ɓe gondi ke États-Unis en France en yo pour yo mbaɗ feere kalka rebelle outil o wan noon koko rebelle outil gonɗo Yemen koɓe anduɓe muɗum ɓe mbaɗi coalition e leyɗele ma won sappo arabeɓe nana ndendi noon toon gonino kaaɓe ma won joni duuɓi sappo pawɗi hay Soudan no wonno hen leydi Afrique musique wonno hen ko Soudan e mi anda ele misrane hen no mi andata misrane hen kono Soudan no wonno hen arme mumen nan toon kaaɓa e rebelle aji outil en ɓe e CIA en ɓe kono ɓe donkani ɗumen ɓe no bomborda Arabie Saoudite ñande fof no bonna pétrole muɗumen ina bomborda ha ga e Qatar en walla ko nandi hen Dubai en ne bomborda partout e leyɗele ɗe ala koɓe mbawi e muɗumen joni noon e sawde en dañi joni tuuba koɓe ɓeɗo heefateɓe ne piyanaɓe ɓen ɗon ni woni gonda e ɓen ɗon joni mballodireɓe donc firti kala hande ko julɗo waɗa ɗo e bonande yo yimɓe gandu wonde ko julɗo woni caggal ɗum ɗon yo no mbiɗen ni kala no pullo liiɓa andu yani kay dow pullo ko pullo liiɓi ɗum kadi ko pullo walli liɓɗumo kadi yani kay dow pullo donc firti ko kala nde julɗo fiyaɗo hande aduna he e ganden wonde e fiiɗum kadi ko julɓe yo ko julɓe ndinde si julɓe ne ngalano hen tan jomum fiyataki yo donc mbiɗen oɗo puissance nucléaire mbo Russie jogui mbo Amérique jogui mbo Chine jogui e mbo Israël jogui ko ɗum ɗo waɗi hande e ɓeɗo no mbawi wadde ko welɗumen ne mbawi haɓede impuniment woni mbaɗa ko welɗumen e o donc ko ɗum woni caɗele ɗe e bomboje nucléaire noon sen garti e hoodere pinal mbayino en gartu hen ɓurɗe hewde sembe ɗe walla fusion ngaji ɓurɗi ande tan no boni ɗi e bombe ɓurɗo mawnude ɓurɗo hulɓinade ɓurɗo wawde bonnude jogui ɗum ko Russie ɗum incontestable hay goto waɗa ɗum yeddude hay Amérique donki ɗum yeddude wan noon hunde ko testa 1961 hunde ko testano yiyano nema e puissance o Allah e muɗum hewde sembe hay Russie hulto testuno ɗum ɗo guila yaade banggueji goɗɗi e ma usti sembe o ñande wonde goɗɗo pewnaɗo usta sembe o yo bombota sar wiyete walla gandanɗa hoorema e RDS noon mbiyatamo yo 12 février 12 août 1953 o fewna o testa ko 1961 e poste soviétique woni saaha guila Union soviétique yo Amérique noon jogui kamne bombe ɓurɗo mawnude e on ɗo wiyete ko massiva ɗum ɗo ordonnance on o wiyete massiva ordonnance walla o wiye air blast e on kadi ko Amérique e jeeyi ɗum kono noon on ɗon wona ɓurɗo hewde sembe mais ko ɓurɗo mawnude e ɓurde mawnude e ɓurde hewde sembe noon gueɗe ɗiɗi ɗi jiida hunde no ɓuura mawnude tawa noon e goɗɗum ɗum no ɓuuri ɗum sembe tawa mawna e tawa mawnira noon no mawniri ni yeru joni neɗɗel tokosel ngel 50 kilos joni ina wawi fiide neɗɗal manggal ngel 150 kilos yo neɗɗal ngal ɓuuri mawnude 150 kilos o to 50 kilos kono no wawi ɗum fiide yo donc firti ko incontestablement ko Russie jogui nucléaire ɓurɗo hulɓinade o ɓurɗo bonde o ɗum waɗi ɓe kuuli ɗum Russie bonande waɗata Ukraine nde partout ko waɗata ko ala fof koɓe mbawi muɗum kala hande mooliɗo caggal
risi tawi bone jiɗɗa tan risi no wawi wambude ma on ɗon bone ɗum hay goto sanem dem e nem ɗum fof no kayne risi so nemi ɗum moƴƴata e muɗum voilà donc kono noon wona ɗum nafata aduna ngo wona haare sohli aduna ngo sohli ko développement e jangde e gandanɗa hoore ma wadde développé technologie hande aduna ngo en jiɗ technologie yetti hande ɗo yarata e aduna ɗo technologie hande ne heewi sembe e ndema e awa e gaynaka e dendagal hande ko neɗɗo wawano gollude e tampa hen hande ɗum ɗo foof nan watte miniaturisé e médecine fof nan watte miniaturisé woni miniaturisé ko famɗine ha famɗa ha ɓuura webde gollude yo donc ɗeɗo bomboje nucléaire kandi fof ɗe gonti e numérique ɗe gonti e ɓowɗi ɗi gonti e drone yon tokoson ɗe mbaɗama gandanɗa hoorema hay ɓowngu hande ne wowi ɓowngu drone no woodi taw ɓowngu fongol no drone ni aɗa wawi ɗo wonde haalde aɗa wawi ɗo wonde yewtude tan ha ɓowngu wona sera ma ina wawla cikka mata ko ɓowngu normal ha pinguma tan e pingani joomum poson wara ɗum e wiye wonde ɓowngu fiɗi joomum walla goɗɗum ko nandi hen e maya taw tinani ko drone woni ɗon yo donc firti ko militarisé e waɗama militarisé ha ɓeyɗima famɗude eyyi ko wayno arme nucléaire waɗama militarisé gandanɗa hoorema ha ɓeydima famɗude kono noon ɓeydo kadi hewde sembe e ɗum ɗon foof ko jangde addi ɗum ɗo foof ko deejre addi ɗum ɗon e dañde ko ñaami e ko yari e to leeli wona wadde recharge kono so ala ko ñamɗa ala ko jarɗa a waɗata ko wadde recharge enen Afrique nen hoko adda hokkata neɗɗo ñamde yarde ko jabde gollade e janggude ƴewde naata e gueɗe aduna ɗe rema ha timma awa ha timma tafa ha timma nden woni engagine wona yiiɗo wadde recharge technologie goɗɗo en jii hande tewuji ɗiɗo ɗi gayni tan jamma e ñalawma eɗen tampa e nder laddeji eɗen wonde jawdi meɗen dogde hen jamma e ñalawma e ɗiɗo tewuji fof ma mbattu remede e laboratoire uji fuɗɗima ni watta joni nagga itta tan ko cellule tan goto ittata hen mbaɗa e ordinateur mbaɗa e ɗum ɗo laboratoire ni woni ne ha toon hettere nde ne mawna toon e saaha ko itta hen taƴa ñama ɗum ɗo fof ma wodoy en jii e wonde e gandal yettima to neɗɗo so tawi andi ala temps jibinde aɗa wawi ƴettude ndiyam maɗa ndiyam debbo rendine dokka debbo goɗɗo wonan ma reedu won waɗa ɗum déjà fuɗɗima yiyata ɓiɓɓe men ma wonnana jaa hajuji mumen e o gandal yettima to gandanɗa hoorema dendagal kulle sa yiiɗi joni hay jibinde ko debbo walla ko gorko ina wawma rokkude ɗum ɗon ɗum ko gandal waɗi ɗum ɗon ewa donc gandal yettima to hande to gandanɗa hoorema e ngal ɗo gandal so tawi neɗɗo wi tan famɗina ngal wino wiya yedda ngal e yo janggu tan mofta so wino yedda ngal tan daɗe aduna he kono maaro sahaji ma sohloyngal yo réforme o koko yarata yesso tan koko continue yo donc firti ko neɗɗo to heeɗi ɗo yo heeɗ ɗon yo fewni ɗon ha feewa kono noon hoto hata yimɓe janggude eɗen jii ko ɓuuri hen hewde enen hirnague Afriknaabe surtout e woni leƴƴi mi yiiɗa haalde inde leñol enen ɓeeɗo eɗen kaɗa janggude eɗen kaɗa e science eɗen kaɗa technologie eɗen kaɗa ko yarinta aduna ngo yesso ko yo ƴeew ɓurɓe ɗum e yarude hen yesso foof ɓuuri renade ɓuuri suurade e ɓuuri kadi hulede ɓuuri hersede yo donc firti ko yimɓe o janggu ganda wonde aduna ngo so tawi hayre ummima dow no jogori yande ɗo e aduna he so tawi en galna ɗum peeje maɓe duñ ɗum yanuya banggue men to e beele ma en ha laaɓe ɓe garat dona leyɗele meɗen ɗum ɗo fof no wawi wonde e yo donc en jii météorite uji nana dow gandanɗa hoorema kaaƴe jirotoɗe ɗeɗo kaaƴe janggo so wiyama hayre ne jogori ɗo yande e aduna he kono noon ɓe ganda tan yanide kono so nde fandima meɗen soɓe jolama ɓe calculande ɓe mbaɗa feere ɓe mejjande ɓe berluyode leyɗele men en mbiyata kamɓe mbaɗi mbiyata tan ko hayre ummima dow asman yande dow yimɓe kono noon eɓe mbawi ɗum duñde yanide banggue men gasa ɓe jolama donc firti ko Njangen Ngabboden aduna ngo Njangen Ngabboden aduna ngo so mawɗo waɗi gurdam muɗum ha yettima ɗum saaha hoto waɗa sacrifice oto bonnu gurdam sukaɓe yo janggin sukaɓe hoto yaltinɓe aynoyaɓe hoto yaltinɓe tafnoyaɓe hoto yaltinɓe remunoyaɓe hoto yaltinɓe ɗanninaɓe hoto yaltinɓe gandanɗa hoorema ko investissement mum no muusi no saɗi kono noon yo neɗɗo waɗa sacrifice e gurdam muɗum foof beele waɗa investir janggina ɓesguji muɗum beele ni woni janggo no mbawa ɗum nafde yo mbawa nafde aduna foof mbawa nafde leydi foof yo yimɓe janggo ganda wonde meccal ala fof karmo ngal so wona guyka hay guyka saɗa wawi wadde gurdam maɗa timmuɗam ɗon gandanɗa hoorema lorani hay goto ɗum ko an tan kadi lorata ko an tan e leftata yeru wona gujjo république neɗɗo wona lamɗo wona gujjo wona ministre wona gujjo kono hay goto porte en plainte wima wonda wujji kalis mum kalis leydi gujjuɗa donc meccal fof no moƴƴi kala ngal meccal ngal jangguɗa janggu tan sa jangui tan wodata ko nafma yo donc firti komo ala meccal on tan woni lorowo yo on calminama bandiraɓe beltanama gaccon hakke noon e audio ji ɗi ɗewi judde seeɗa en calmini dendagal e wonɓe diine e gande guese e dente men fof wittu diine ma tati en calmini mawɗo meɗen ceerno Amadou Mamadou Sall noddirteɗo Samba Guddiri gorkomo Daara Halaɓe ceerno Sadio Ba en calmini dendagal e wonɓe diine e gande guese fo hay goto en goppani yo noon bisimilla moɗon e diine e gande guese